kajo en dam to wiina huli Allah hulani Allah to Allah wa taqullaha alladhi tasaaluna bi wal arham sa huli kan woni gongay matan a hula en dam annabi sallallahu alaihi wasallam uray siyan ko do de won la e mumen ko bandi ko en be jalsinimu abu jahlin abu lahabin ba makun jidi baba goto abu jahlin ko non kamen jalsinimu kamen leptimu haa ummi makka o fay madina ndew ari madina woni makka ko duubi sappo makka ko duubi sappo madina duubi sappo itati won wiibe makka duubi sappo itati madina duubi sappo qur'an fo jippe makko ko e der makka e madina makka ndew woni ton cimoje qur'an temedere cimoje sappo e nay en cafande jeetata tati jippe makko makka kiddinde jippe makko madina arwande simore jippinde e makko makka ko iqra bismi rabbika alladhi khalaq watande simore jippinde e makko makka kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ko waylul likulli humazatin lumaza o fay madina arwande simore jippinde e makko don fo ko bagara watande simore jippinde e makko ko isa jaa nasrullah en dam lombido hakkunde do kanko annabi sallallahu alaihi wasallam de wari madina dubi sappo e makka quraysi an ko benen jeddimo o fay madina quraysi an ko be ko en dam makko be wujidi gorol kono de be jetti madina adan ko par semaine fof lewru fof ore jam gonmi ton di kambe fof be deji on saha makka ne heewi dole fatu makka suwa sayyidina umar wi min ya rasulullah modi susi yaade ton o wi ya jewna yom ko re jam di kodde no be ganyirno mi eno be ganyirno l'islam eno be chalorino Allah ni ya nyukkino kedano dami bele berde de kicidi mi artami nodda be fewde Allah mi yida nadde aljanna en dam namnatani aljanna jang sayyidina umar waddi puccu mum yi ebe gandi sayyidina umar ko jambar kanko goddo feri ndew ferata ndew wayno yi o ari haado garam place makka do kambe fo paye makko o jodi o nani ebe cappano annabi sallallahu alaihi wasallam garbo serni min sanamuji amen o tajdo endam o baado ni so min kelimo so artido sayyidina umar nyalli don hirndi faati madina yetti annabi wi fo tawda ton o wi ya rasulullah be da jabi ngoppabe hande be buri anje maane allah neldo mo tanu yungini kanko annabi sallallahu alaihi wasallam lewru wondu hakbe lebbi tati be ngoni madina o wi sayyidina umar ara jewtuno yibe sayyidina umar ko rabbi di ko tan yehi ton fodde labi jeedidi ha hen gorol sayyidina umar wi mo ya rasulullah e bo woppube bela wa woppude be o wi ya sayyidina umar mi wa woppude ko en damam hala jippine makko ay la tahdib man ahbabta walakin allah yahdi man yasha hankato fitti allah wi mo tampin hore ma wana mo jidda fewata ko mo belami fewa min allah ko mo belami fewa rola mo jidda fewa be rewbe ma be gongdin be ma be belami yo pewbe jinmi naddo yema aljanna kureji ma di mi hajani fewal mabbe haysino nyalama fo rutti ma rolabi ujunare be jogarani gongdin de allah sabu dubi ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absirihim ghishawa ndew fuddi woppude be ndeke endam ni tiidi no fe annabi sallallahu alaihi wasallam ni tiidano endam makko mu tiidi endam mu tinni endam koku yinnode dadde o dadda e endam makko dumay gongindi haayimo allah wi sun kuli allah kule endam o haale ay goddo kanko allah subhanahu wa ta'ala wadi wiide endam ada wayi halde tiidgol mum tawa yaltani qur'ana haalani ni hay hadith e ay goddo do wiyata alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusal fa Allah fandi hen do ko endam wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun Allah wi woni perdu tan ko tajowo endam hay hundo ala gedal to Allah wawa dande gedal to Allah so wana jokkowo endam wawa hulde Allah so wana jokkowo endam kala mo jokkata endam sa yimo andu o wana limanagal makko ne manki ko limanagal makko timmani dum taki goto e jiyade Allah dum biya ko ceerno hamme baba ramtulade ci lañu hewno halde kun wol kongol so wiyama kaari ko mojjo o mojjare makko kanko so wiyama kaari ko mojjo tan yimbe ne manta neddo e dow makko tanu dejjato yey de sinno en dam dam arno haali dum burandi gongdindi on tawde ko onon tan ammi nana ko en dam dam haali lende wa neddo wawa mojjande wadde tawa en dam ma mojjanani dum hen Allah jabata a wawani moƴƴande wodde moƴƴo gadortoɗa ko en ɗamma
wadde no reenirno kan endam kanko ciarame baabe mbi o hewno wiide min de dewgal endam so tawi haalam kadi enen fuuta ko nangsiden kadi ha dum watti tajje endam badirten ko jokkude endam dum watti tajje endam kanko wiyanno min de sinno ko sagam dewgal endam bi baba en bi kawel bi yuma chawndi sinno ko sagam dewgal endam hoto haale kono so hisi haalama kadi sagam ko yo wat so wadi kadi ko hoto bon kono adi wiide ko hoto haale sabo mandi so haalama wadani endam dilli sa jami bi bamma bamma wi jamoy bi bamma wala bi nenema hebani tan endam dilla sa hebi ko joli joni ko gondol lebbi didi lebbi tati cieron yama tribunal heja hen wana endam boni o wi sago makko ko haali so hisi haalama tan yo won so woni kadi yo nangi hoto bon enen non dum taji endameji kewde e goddum kari yehi jom suudu mum yo minum bamtu jom suudu wala yo mawnu bamtu jom suudu mum battuden dum no faril lañu wada lor e gorko wala wada lor e debbo resbi kawma enen battuden dum ko faril so biye resani bi kawta wala bi bamu tan jalal ma haram min de dum ya khaysi accene besnguji di moni fo resa ko yidi en dam dam heddo heewi yumma dajido daji ha tiidi wadi do wuji wi bi yumma addoya bi minum wala bi kawmu de addo bi kawmu woynuma goya ingo ha heo mbatta ego resa goddo on fawma do rondo ma wadan ma ko bi bane gorko wala bi mawne o wadata ko nana fuuta hi eden gandi dum non ko renata endam ko dum ko hen ko hunde jokkore endam kono ko renata endam ko ko annabi sallallahu alaihi wasallam jogori halde ko yalla hokki rende endam allah subhanahu wa ta'ala o wi o do ay be ganduda ene kumna ahdiji so kaldama ka alladhina yaquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allah bi an yusal ona endam gandebe gona julbe tajobe ko allah yamiri yo jokke ona tajje endam jomu wona juldo wadde annabi sallallahu alaihi wasallam de allah hali ayeji qur'ana endam ha gasi o fawi hen hadith tiddo te gande kala ko wiya allah wi dum ala ra'si wal ayni ko jabde tan kalo wi mako allah wi dum taki ha hande jinnaado men ciaraama borom hewno wasiyade min se min jaha maldo Allah goddo.